jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe Dingiral Jamma Belaa yo Allah yurmo musidɓe men dalli siyafo ɗum kanko e dendagal maade julɓe. En gari ha hande jokkuɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetende Hakkunde Dia e Seŋoor Ñaawoore mawɗo Mamadou Dia nde mawɗo men Bacca Bah. Caggal nde gummiɗen e gollal goo joni natten koye gollal ɗiɗi. Uddirgol Ñaawoore kujjinaali. Peñgol goo ñalawma jeego ɓiijo nokku ñaawirde Ndakaaru ñande nasande 9 duujal hitaande ujunere temedde 9 e capanɗe jeegom. Waktuuji 10 haa waktuuji 16 tawtoraaɓe mawɗo Mamadou Dia ñaawateeɗo wondiiɓe makko nayo ñaawdereeɓe ɓe avocat ji makko ɗiɗi ñaawo hoorejo ñaawirde nde wallidiiɓe makko ɗiɗo député ji 5 ñaawdiiɓe ɓe procureur yimɓe heewɓe woɗɓe arɓe tawtoreede huunde e gendarmerie e alkateeɓe. Ñaawo hoorejo ñaawirde nde omo jooɗiiɗo heewno jooɗaade omo huufi kayitaaji ɗi o meeɗaani hippidde e yeeso yimɓe ɓe omo lombii hakkunde wallidiiɓe makko ɗiɗo. O yon calminaama tedduɗi onon fof. Caggal foftere men fodde balɗe 3 eɗen guddita uddirgol Ñaawoore nde eɗen guddita uddugol Ñaawoore nde ngari ko hannde woni goo e balɗe 3 koye nder majji gooro fof addara hujje mum tuumaaɓe e tuumɓe e hujjaaji mumen ɓe ngerto tabitinde walla riwde ko tuuma e mumen. Caggal ɗum min ñaawa e dow komin nanri noppi amen ko noonne komin nangi e hakkillaaji amen. Hannde ko procureur o foti fuɗɗanaade en so gasni gooro e député ji ɗi rewa e makko ngannden ñalawma batiijo o ko ñaawateeɗo e wondiiɓe mum hol jogiiɗo namdal e ko kaalmi ɗo ko walla hono mum yimɓe ɓe hay gooto jaabaaki. Ñaawo hoorejo ñaawirde nde o wi aywa procureur a rokkaama konngol. Procureur o ummii o dari hannde o ɓorni ko wutte ɓaleejo no robbooji avocat ji ɗi ni. O wiya jaaraama ñaawo tedduɗo ne foti siftinede ɗo wonde nde ɗo ñaawoore ko ñaawoore heerinde ngari ko nde ñaawoore politique e waɗooɓe politique tuumaaɗo walla tuumɓe ɓe ko waɗooɓe politique. Tuumɓe ɓeene hono noon e daraniiɓe ɗumen to baŋnge politique ko ɗum waɗi goonga yaawataa feñde ɗo ngari ko politique ɗum fof e waade noon alay sago ñaawe ñaawoore politique ngaddotoomi ko tuumɓe ɓe e tuuma mumen to baŋnge politique kamɓe fof ɓe nangi wonde monsieur Dia e wondiiɓe mum njiɗnoo ko liɓde laamu ngu e président mum ndenne de ko ɓuri heewde e doole laamu ngu so goonga wonnoo koye juuɗe maɓɓe so mi faami. O waɗi ko wonaa laawol eyi mi jaɓii o yinnoo waɗde ko kuudeta alaa mi jaɓaani. So neɗɗo waɗi ko wonaa laawol noon so haalde goonga ina foti waawde rewneede e laawol goonga. Kono onon ne on keñiima no feewi e golle mon ete heñaare no adda weñaare sen ndeenaaki e hakkunde mon. Etaade on renndude e yidde liɓde gardiiɗo jaagorɗe men tawa rewnaaka ɗo fotnoo rewneede ɗo mon ko huunde nde faamataako to baŋnge men. Jooni kay naamndal ngal ko holko addi ngol ɗo keñugol e mon
yidde libde laamu darnaangu ko ɓooyaani e leydi men. Oɗon mbaawi jaabaade e wiide on mbeltaaki no feewi e gardiiɗo mon. Ngati no mawɗo o jogorii laamu ngu ni fewnitaaki on. Kono mbele ɗum tan ne yona sababu woodde libde laamu men. Ɗum ɗo kadi ko naamdal faade mooɗon. So tawii yimɓe leydi ɓe fof e kuuɓal hannde men walla ko ɓuri heewde maɓɓe no mbeltii e laamu mawɗo men, woni sababu libde walla follude gardiiɗo men. Ɗum kadi ko naamdal gongal faade mooɗon. So mi juumaani ko yimɓe ɓe poti waawde ñaawande en. Kala gardiiɗo men tawa jillaani politique jiiɓa en, kono wonaa onon haalduɓe e koye mon. Kono mbele yimɓe fof ne mbaawi dañde e baŋnge mumen fartaŋŋe mawɗo e ñaawde kala gardiiɗo meɗen. Tawa noon alaa ko bonni haydara e geɗe meɗen. Ɗum kadi ko naamdal nayaɓal faade e mooɗon. Naamdal sakkitingal ngal kuccintumi e mooɗon, mbele ko onon e hooreejo leydi ndi ɓamdi oɗo fiyaaku e mooɗon. Jooni noon ngaren e mawɗo Mamadou Dia gardinooɗo meɗen. Oɗo waɗnoomo etaade hadde on badde to batirde mooɗon, ko sikkunoodemo wonde huunde fof ma yewtide e hakkunde mooɗon. Enen Afrique naaɓe ngannduɗen ko yewtidde, haaldude e fewjidde enen Afrique naaɓe ngannduɗen ko yewtidde, haaldude e fewjidde hakkunde meɗen. Ko jolfuɓe mbi reero amul ñakka waktanmo am. Luural ala ko walde yewtidde tan woodi e meɗen. Jumre makko tan ko jaggude wiide ɗaccata haydara e meɗen. Saabi ɗum tan ko ngendiyankagal makko e yidde makko e meɗen. So tawi députéji ina jiiɗi wadde motion de censure ko hakke mumen, ko laawol rokkiɓe ɗum e kuule meɗen. Alaa ko waawi hen haydara hunde ɗomon. Hadde neɗɗo ko laawol rokki ɗum ko jumre mawnde e teskoyaji meɗen. Hay sinno noon omo waawi jaɓaneede ko jumre e yidde fewnude e politique meɗen. Politique noon annda ɗum e leydi meɗen, kono hakkille kam ene jaɓa ɗum e ngendi meɗen. Ko hunde wootere tan ñaagotoomi mooɗon, onon ñaawirde teddunde nde hakkunde men. Ɗum woni teskaade ko arata ɗo ko no feewi e mooɗon. Jumre taw ko yidde fewnude e nder meɗen. So ina bonine wonaa no feewi e miijooji meɗen. On jaaraama. O jooɗii to jonde makko, kono omo nanndi emo weltaaki no feewi e haala makko. Ñaawo hooreejo ñaawirde nde. Yo jaaraama procureur no feewi. Haala ma nanaama no feewi sanne. Jooni konngol faari koto députéji ɗi. Yo ɓe cuɓa gooto e maɓɓe haala e fiyakuuji ɗi. Yimɓe ɓe kamɓe fof ɓe kucciti e députéji ɗi. Députéji ɗi kamɓe ne ɓe ƴeewondiri e koye maɓɓe. Nde ɓoyno seeɗa député Joyabo ummi. Député Joyabo o wi'i yo a jaaraama ñaawo tedduɗo e rokkude min konngol. Min noon mi jogoraani juutnaade e kujjinagol am ngol. Ngati so haalde goonga ina wayno so mi juumaani min kaalino ko min ponno haalde ko fof te min telɓaani. Maataw kay mi ɓeydata heen seeɗa tan ko heewaani, ngam yidde laɓɓitinde geɗe ɗe ko neeɓaani e etaade hollidde ñaawirde teddunde nde e ko min paami. Wonde Monsieur Dia wonnoo koye fewjande e yimɓe mum, wonaa tan hooreejo leydi ndi e kuule mum, kono kadi députéji leydi ndi e faggudu mum, haa yetti seernaaɓe leydi ndi e geɗe mumen. Ɓeeɗo wattindiiɓe noon kam ko memi annda. Ɗum firti ko kala memɗo ɓe memtataa haa abadan. Ɗum ɗo ko gila jooni foti anndeede e leydi ndi haa yaaja e meɗen.
wonde seernaaɓe men ko ɓe ƴaañorgal meɗen. Ñaawo tedduɗo, hoorejo tedduɗo, ñaawdiiɓe tedduɓe, hormaaɓe. Banndiraaɓe tedduɓe arɓe ɗo hannde tawtoreede nde ɗo Ñaawoore foti wonde ko windande moƴƴere nder politique meɗen, wonande denndaangal waɗooɓe politique e leydi men. Wonde politique wonaa huunde, wonaa huutoraade doole e mbaadiiji mum. Politique kay ko huutoraade peeje e fannuuji mum. Politique wonaa dictatoriagal e ooñaare mum, alaa. Politique kay ko huutoraade hakkilantaagal e ngaandi mum. Politique wonaa wiide ina jeya hoore mum jooni jooni e heñaare mum, tawa alaa ko waawani hoore mum gila ko ɓooyi e geɗe mum. So hooreejo leydi ndi wilfindinooma e hoore mum haa laamu ngu yanndinaama e dow men, hay gooto jogoraano anndude to kuccuɗen. Kono Allah walli en nde jogiɗen koninkooɓe ngenndi men, anndiraaɓe tan rewde kam e reende kuule ngenndi men. Ko kamɓe de ndanndi en e ɓeeɗo bonɓe firtooɓe ngenndi men, ngam yidde lomtinde jiiɓooɓe yimɓe ngenndi men. Ƴeewe tan Monsieur Dia wii yo parti men o fawe e dow men. Dowlo o no wooruno yedde e les pele men. Nde min calino ɗum sabu wonaa laawol e kuule men, o wuurti amen gendarmaɓe no dawaadi cayaaɗi e ñaayde laawol. Won e jaagorɓe makko kawri e makko e ɗum sibu kulol. Ɓe ngannda noon dowla men o no tiiɗi no feewi no ɗaɗol. Yo ɓe ñaawe Ñaawoore nde aldaa e loogol. So ɓe ceertii hen ɓe ngannda leydi fijirtaaki no ɓiɓɓe takki. E juuɗe sukaaɓe ɓe hen kaɓɓita tekke, ɓe hen irña e ɓakke. Ñaawo tedduɗo, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo tan jinnoomi haalde ɗo e tongol. Ngari ndamɓa nafoowo laaɓka ɓuri njuutka kaamniika tawa ko mallol. On njaaraama no feewi e keɗogol. O jooɗoyi sara gollidiiɓe makko caggal nde o rokkiɓe juuɗe. Kamɓe fof ɓe moosi e hollude weltaare maɓɓe e haala makko ka. Ñaawo hooreejo ñaawirde nde. O wiya a jaaraama député tedduɗo. Hannde ko ɗo kaaɗaten e kujjinaani ɗi. Janngo ko mawnde, ko avocat ji Monsieur Dia ɗi dokkatee konngol. E dow ɗum ɓe kujjinoo ngahi eɓe njogii heen laawol. Ɓaawo janngo hono hoore biir ko tuumaaɗo o, e ɓe o tuumdaaɓe kujjintoo. Dewo hono ɓaawatel ko fooftere. Ko ñande aamde 13 duujal hitaande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e tati Ñaawoore nde yanata. Aywa jonde nde yowaama haa janngo. O tatti fulliyel makko e dow taabal ngal o jimnoo-ngal. O ummi, yimɓe ɓe fof ngummi, kamɓe fof ɓe njalti saalo, ridooji tilli. Peeñgol ɗiɗi, ñalawma jeeɗiɗiijo, nokku ñaawirde Ndakaaru, ñande mawnde 10 duujal hitaande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e tati. Waktuuji 10 haa waktuuji 13. Tawtoraaɓe mawɗo Mamadou Dia ñaawateeɗo, wondiiɓe makko 4 ñaawdateeɓe makko, avocat ji makko 2, procureur. Ñaawo hooreejo ñaawirde nde, ñaawdiiɓe makko 2, député ji 5 ñaawdiiɓe makko, yimɓe heewɓe arɓe tawtoreede huunde e gendarmaɓe e alkateɓe. Ñaawo hooreejo ñaawirde nde, mo jooɗii ɗo heewno jooɗaade ñande fof. Omo huufi kadi kayitaaji makko. Omo lombii hakkunde wallidiiɓe makko 2. Oyon calminaama tedduɗi onon fof. Hono no mbiirunoomi hanki ni. Hannde rokkatee konngol ko avocat ji tuumaaɓe ɓe. Ko kamɓe ngoni Maître Wade e Maître Batanter.
ala junnade hande noon sibu ñalawma ne faadi ko waktuji ɗiɗi tan jogiɗen mbiɗa jorti noon nde ɓe mbawata hujjikinade e majji ha timma aywa hole moɗon gaddotoɗo ƴeftude konngol meter batantere o suhri jungo o ummi o dari o hucciti beƴƴe tabal ñaawowo e wallidin mum caggal ɗum o dirti seeɗa o yeki ha o dari hakkunde ñaawirde nde o wi a jarama ñaawo tedduɗo mi salmini dendagal arɓe tawtorede nde ñaawoore mawde nande e datol leydi mon mi anda fof noon ko jogori wonde battane mayre e mon kono kam mbiɗa andi kiliyanam e wondiɓe mum ko hisɓe e dendagal tuumoyaji ɗiɓe takka e mum holko ɓe takka ɓe mbiyama ko ɓe yinnoɓe libde laamu leydi ndi kono holno neɗɗo liɓirta laamu ngu ardina e mum mate nden ko yidde libde hoore mum ɗum so haalde gonga nannaki famnaki ɗo amen ɓe mbiyama ɓe pewjanno ko bonnude ha bona e leydi ndi hakkunde leydi Sénégal e leydi Farais leydam kono bandiraɓe tawaɓe ɗo ɓe jomen hakkillaji en holno neɗɗo fewjirta bonnude huɓere nde mahi kañum e hoore mum caggal ɗum ɗo laaltinde pentirinde ha yooɗi hoɗi hen e wondiɓe mum mate wona ko kanko jabno wodde somi yejjitani ko ɓoyani ko tan heddade Sénégal e less gotago yimɓe Faraysi e goomuji muɗum o tuma ko yidde jokkodirde e leyɗele goɗɗe gam ballodiral e ndaw ko hani hol gañƴo hande yiilade ballodiral jotodiral kam e jokkodiral wona tan leyɗele ƴellitiɗe ɗe e kuuɓal kono kadi leyɗele gonɗe e lawol ƴellitade ɗe e kertogol min de komi Faraysanajo denowo intérêt ji leydam e pootal kono noon alay saago neɗɗo jogo ko wiyete nunɗal to banggue gandal so haalde gonga ɓerdam rokkanimi haalde ko wona gonga e dental gam ɗaɓɓude tan ko weeli leydam ko alda e nunɗal walla wallude hoorejo leydi Sénégal tawa wona e peewal holko miijotomi tawtoraɓe tedduɓe e ngal ɗo dental miijotomi ko dartol garowol to caggal gañmi so tawi dartol ne jangte janggo e jaam e kuuɓal mi wasa wonde kersuɗo e ngolma dartol e jangtol mawɗo Mamadou Dia haydara tan waɗani kono bonna lawol wondiɓe makko nayone hay batte mbaɗani kono adda luural ɗum noon mbiɗa ɗaɓɓa ñaawoore teddude nde e kala e mon mbeɗa ɗaɓɓa yoɓe gacce ɓe koota galleji mabɓe e kisgol hande ko aljuma mawde malade e moɗon mawɗo e wondiɓe mum no poti wawde juuleyde juma no mon ko ɗum ɗo woni ko joguinomi ko mbiɗa haala e tonggol on jarama no feewi sanne e keɗogol ñaawo hoorejo ñaawirde nde wi eyyo metere batantere a jarama metere wadda konngol artiyema metere wadda o ummi o dari omo tami kayitaji e jungo makko ñaamo omo ɓorni robbo avocat ɓalejo kurum omo weltini ceɓɓe bagi oolo e dande makko omo ɓoyti hoore ha laaɓi o wiya jarama hoorejo tedduɗo on calminama onon foof tawtoraɓe ɗo ɓe minne mi junnorako hen no feewi mi artata kadi eko gollidiɗam haali ko adi foof ko andinɗon onon foof e kuuɓal wonde mawɗo Mamadou Dia e wondiɓe muɗum ko gendiyankoɓe mawɓe yiɗɓe gendi mumen tumdeɓe wonde ɓe jinno ko bonnude leydi meɗen
so haalde gonga wawa nadde e nder hakkilɗo e meɗen. mi anda noon e nder hakkille mo hakkilani e moɗon. ko tumɓe ɓe kaali ko fof dilla tan e fuɗɗode ñaawoore moɗon ala hen ko ñiiɗi e ko dari e leydi ko nanni. kala noon ko ñiɓahi koko ɓaari te ina famni e te kala ko ɓaari so juuri fayi ko leydi e ko paammi. mawɗo o tumede yidde telɓinde sernaɓe leydi meɗen e ndaw ko hawani Allah e meɗen. jibinaɗo e diine, mawni e diine, jangi diine, beele on ina eto telɓinde yimɓe diine ndaw komi sikkani. mawɗo o tumedemo wattodirde guite e hoorejo leydi ndi, kono mate wona koɓe haaldunoɓe e nanondiral yo o wonno hoorejo leydi ndi e kawral, oya wona hoorejo jonde jagorɗe e nunɗal. so hunde nde firtima ummoraki to makko e ko gandumi. to ɗum ummori to enen fof eɗen gandi ɗum ha laaɓi e meɗen. sohlani ko mbiɗa haala inde dental. won wiɓe Sénégal kay wayi tan kono wendu woturu ndiyam mum. te nder wendu woturu noon no ndu wayi yaaji fof noodi ɗiɗi kejjara hen no ɗi mbayi waade fof. caɗele ɗe noon wona noodi mawɗi ɗi e koye majji. caɗele gonga kay ko noɗon togoson kon e koye makkon, kon gonan tan e wuddinde wendu ndu hakkunde makkon ha addana noodi mawɗi ɗi felɓodirde e koye majji. en goto fof eto yolde godba ba e nder wendu ndu, kon daña sagoji makkon e humtude haajuji makkon. joni kon dañi sagoji makkon e yaltinde goto e wendu ndu, kono kon jejjiri wonde nooro ndiyam e jordi fof foti e muɗum. kono noon so kabdijo woni kadi ñaawowo ma hawno e meɗen. ɗon ñaawoore nde wawata rewde lawol, kam haalde ha laaɓa dibiteji 5 jooɗiɓe ɗo ɓe fof e kuuɓal, ko kamɓe kadi darino e wodde gam libde laamu mawɗo e dental. ko kamɓe kadi gardino e yidde ɓeydude jobdele mabɓe e keewal. nde mawɗo salino ɓe dari ha tiiɗi gam bonnude laamu muɗum. ɓen ɗon noon so haalde gonga te ko gonga tan weeli Allah e meɗen. ha laaɓi ɓe kolliri wonde goƴa mabɓe wona leydi meɗen, ko koye mabɓe tan e posuji mabɓe woni goƴa mabɓe e puntugol. so waaɓe no mabɓe ni gaccidama e leydi ndi e telgol, ɗo e duuɓi ujunaji 2 leydi ndi ɓosata fodde sibre e jagol. ko ɗum waɗi hoorejo tedduɗum mbeɗa ɗaɓɓa mawɗo Mamadou Dia wondiɓe mum nde ɓe ɗaccete ko ɓuuri yawde yaccade sibu ɓural men. mawɗo o tottite ko joguino sibu hakke mum. wondiɓe makko nayoɓe kefta postoji mumen e lawol. ko ɗum tan joguinomi ko mbiɗa haala e tongol. on jarama no feewi e keɗogol. ñaawo hoorejo ñaawirde nde o eyo a jarama metere wadda waktu o yonti. jonde nde yowama ha janggo e siftindon tan wonde janggo hoore biir ko mawɗo o e wondiɓe mum dokkete konngol mabɓe cakkitingol. o tatti fulliyel makko e dow tabal ngal, o ummi o dari. yimɓe wonnoɓe e sal o fof gummi dari, kamɓe fof ɓe jalti sal o, ridoji telli. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe,
ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jarama on jarama.